Fadlu siyami Ramadan. Ɓural hoorugol lewru suumaye. Suumaye on ko ɓatti ɗum mo Allah subhanahu wa ta'ala junni balɗe mum o tawne o newnani. Yo Allah julnu balɗe men ɗen, o newnana en, o tawna en lewru ndun, o walla en hooren no yiɗiri, o yarli, o jaɓana en kadi. Suumaye ko ɓural heewungal. Allah farli e meɗen hoorugol suumaye on. O daali, "Ya ayyuha alladhina amanu, kutiba alaykumu siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Onon yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe, Allah farli e hoore moɗon hoorugol lewru suumaye ndun, wano o farlirno non e ɓe yimɓe attinoɓe on ɓe. Nelaaɗo meɗen maaki alayhi salatu wassalam, "Buniya al-islamu ala khamsin." Diina kam mahama e hoore tugaale jowi, o konti e majje hoorugol lewru suumaye. Suumaye ko tugalal diina meɗen kan non. No waɗɗi en hoorugol lewru suumaye ndun. Ɓural muɗum ngal no heewi. Nelaaɗo meɗen maaki alayhi salatu wassalam, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Ɓe maaki mo hoori lewru suumaye ndun, himo gomɗini ko Allah farli ɗum e hoore makko. O hoori, himo ɗaɓɓude baraji ka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yawtanay mo bakkatuji makko feƴƴunoɗi ɗin. Bi ma'ana bakkatuji makko tosoki feƴƴunoɗi ɗin. Ɓe maaki kadi alayhi salatu wassalam, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Ɓe maaki mo darike juuli e jemma suumoye on, o wi'eten kon juule naafilo suumoye on, mo naafi ɗum ɗon, ɗaɓɓude baraji ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yawtanay mo bakkatuji makko feƴƴunoɗi ɗin. Bi ma'ana bakkatuji makko tosoki ɗin, wona de mawlanaɗi ɗin. Ɓe maaki kadi alayhi salatu wassalam, "Wa Ramadanu ila Ramadan mukaffiratun ma baynahunna idha jutunibatil kaba'ir, ma ɗum ma lam tughsha kabira." Ɓe maaki iwi suumoye, haa e suumoye aritoyowo on, ko montirɗum bakkatuji wonɗi hakkunde muɗum ɗin, ɗon e ɗon on tigi hino woɗɗiti, himo pottiti bakkatuji mawlanaɗi hulɓiniɗi ɗin. Hara en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on tawno en lewru suumoye ndun, o okka en cellal, o newnana en hoore no yiɗiri o yarli, o jaɓana en. Hara en yewta fi suumoye on seeɗa seeɗa bi idnihi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En torondiri sakitogol vidéo on, fi yo nafoore nden humbitu e leñol men ngol e ɗengal meɗen ngal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.